alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah jomiraɗo joom bawde baɗono wela en welira nde rokki men sembe e kattan e bawal e jottade men hande e rogere men ɗiɗi ɓere e émission men kesam hesamago en juule nelaɗo makko Allah sallallahu alayhi wa sallam en calmini nene baba waɗɓe men tette ha teɗɗen paɗe men jaduɗen e jamanu en calmini kala hettiyanke ayago haalirde Pindi TV en calmini ardiɓe galle ɓe hono Daoudou Dia bammen Abou Diop hani e kamɓe joguiɓe kaɓirɗe ɓeɗen hani e montoraji ɗi en calmini kamɓe kala hande noon eɗen jaɓɓiɗo kadi suka mawɗo keptinaɗo e nder rendo men jeeyaɗo e mouvement Podor Debout sen mbi Podor Debout noon wona mouvement pamɗuɗo e nder département Podor kanko oɗo gorkaji mo jaɓɓiɗen o jeeya ko toon to Thielaw kanko noon o wiyete ko Massamba Lobboudou Ba Massamba Lobboudou Ba hayso tawi anduɓe mo kewani ina gandi kam biyeteɗo Samba Lobboudou on woni bammakko Mass min calminima min mbima bisimilla ma mi salmitima caggal yettude Allahu lamɗo joom bawko e katande jurum ndero windere e julde ɓurnaɗo windere Mouhamadou Rasoul sallallahu alaihi wasallam yettude jogorɓe yebde e ayawo habrirde Pindi TV e kadi ko yettudema anne mbo jaɓɓiɗo miɗo yettude kadi ɓe gandanɗa hoorema darnuɓe galle o ko noon tigui Mass Allah jarama a jarama Mass noon jeeyako e no mbinoɗen adanni ko e Podor Debout Podor Debout ko mouvement e nder département Podor mouvement mo ganduɗa ina dilla e banggueji foof ko ɓuuri hen labde ko kadi e ko ɓuuri hen yajde ko kanko Mass mo artan men hen Mass holko addi Podor Debout Podor Debout addi ɗum ko ƴewde ko jooɗade anda ɗum ɗo ne foti wonde e nder département de Podor wonani ɗum ɗo ne foti waɗede nder département de Podor waɗaka ɗum ɗo ne foti haalede nder département de Podor haalaka ko ɗum jeeyi sababu sukaɓe daari gam wadde ko wiyete ko Podor Debout sa ƴeewi mi rokkuma yeru e élection présidentielle hande ala fof autorité ji duttiɗo Fouta wi jinnaɓe men jarama te kadi won golle puɗɗade toon de Fouta ha hande ne daari golla ko continuaka e ko gandanɗa hoorema ko wiyanone golle nde président de la république jooɗaki ha hande gollaka ko ɗum jeeyi sababu Podor Debout mi holne darnuɗon mouvement oɗon holnde darna Podor Debout heewi dille walla Allah rokki yimɓe ummi tan ɗum nana ɗum foodi kono ko ɗum ummi timmani duuɓi ɗi taw ko hitande e balɗe seeɗa walla lebbi seeɗa e haalama joni a holliti wonde Podor Debout darni ɗum ko gam haɓade caɗele gonɗe toon e nder département Podor a holliti kadi wonde guila élection ngaji ɓenni hay goto e autorité ji ɗi ruttaki toon gam walla ko fuɗɗa toon jokkirede e ɗum ɗon saabinoma ha mbaɗɗon grève de la faim joɗɗon ɗo dumunnaji on ñamani on jarani keɓɗon rokku moɗon ha waɗi hen ni nawaɓe to hôpital beele ko saabino mbaɗɗon grève de la faim ko réglama walla ne mbaɗɗon nde woni autorité ji arɓe moon ƴewde e ko saabino grève de la faim réglama par ce que wonko heewi ko fuɗɗa hen waɗede jeeyi sababu mbimi wonko heewi ko fuɗɗa waɗede mi wawa wiide kono men gulliri ni ɗum jeeyi sababu ɗum waɗa kono e gulali amen koye caggal mum ɗum continue woni pont Ñagga Idy pont Guédé village e hôpital Kaskas ko caggal mum min nani nen continue nen memtama hunde seeɗa komin gulli ko kono kadi e jii discours président de la république Macky Sall 31 décembre o haali hen ko ganduɗa hoorema komin goytotono centre de dialyse hôpital Ndioum ɗon e Ndioum holko haali hen faade e oɗon centre oɗon o wimba ko mawo daro mawo darne ko ɓuuri yawde yeccade ɗon e ɗo Ndioum ɗo e nde mbaɗɗon kadi grève de la faim nde est ce que no waɗi autorité ji arɓe ƴewde moon ha jewtude e moɗon won autorité ji garɗi jamma ko au niveau national ɓen kam jarani ko mboɗo haala ille men par ce que ɓe jeeyaka e nder département de Podor ɓe gartan ko en tant que ɓe gollanta ko président de la république Macky Sall sukaɓe leydi Sénégal mbaɗi grève de la faim ɓe gaari gam ƴewde holko jeeyi sababu grève de la faim o ɓe gaari amen jamma min kadi min kollitiɓe ko ɗum ɗo woni yiyande amen te ko ɗum ɗo kadi min jiiɗi yo président nan ɓe mbima président de la république nan caggal nde département de Podor ɓesgu département de Podor ari saabu Dia Mamoudou ari ɗon ene wonde yetta so e délégation mo ganduɗa hoorema ko Cheikh Oumar Anne ministre Cheikh Oumar Anne Nelib e Lalla kañumne Lalla Tokosel ari ɗon e al amin en kamɓe kala ɓe gaari gam hollidde aɓe jaade jeunesse o woni le maire de Pete Djiby Mbaye aussi kañumne ari directeur maître Moussa Diop ari ɗon hollidde aɓe jaade sukaɓe département de Podor te kadi ko sukaɓe département de Podor namdoto ko ɗum combat o ko combat noble ko ɗum cause noble aɓe jaadi hen ɓe gaari kadi ko wiiɗi yo min tinno min goppa ko min goni ko woni grève de la faim o
ma peeje ma daɗɗe ngam no ɗum gollira. Ay ko kamɓe jaltinmon e oɗon grève de la faim ɓe kollitmon wonde caɗele ɗe ma ndegle nde woni goppuɗon ɓamtuɗon haajuji mon e haala ma on kolliti wonde on jii hen tigui changement waɗi waylo waɗi kadi ko heewi hen ɓamtama toon kono ha joni caɗele e nder département Podor gasata ina jokki yaade gasani taw beele oɗon ganni jokkude haade nde ha ɗeɗon caɗele dekla no hannirta ni. Haare nde koko jokkata ngam Podor Debout jibinama te kadi jibinira tan ko ittude yaware ko ittude metti ngam mbeɗe heewi wiide pular ne wiya so neɗɗo jibinama janggani jibini jangguinani o semtata nimsani par ce que enɗen gandi hanki wonno politique men temps nde mawɓe gonnoɗo nde wonno politique o ko gaare tan t-shirt aji nani temennayyi nani gaare jaaden gulla en e kono noon jamanu o waylima sukaɓeɓe pini paami gandi holko woni politique gandi kadi holko woni gartam te goto foof mbeɗa sikki ɗo woni ɗo ko koninke mum ne foti darade beele ne wooda gartam. ko ɗum woni ko ummini Podor Debout to banggue politique kono en jii kadi Podor Debout ina dilla tawna tan e dawrugol ina dinda to banggue ballal to banggue société sen mbi walla mbiya rendo meɗen ha ni e gueɗe goɗɗe ko wayno oɗon jogui ko wiyete fandu almudo ko catal e nder Podor Debout ene waɗi kadi dental Fouta projet beele aɗa wawi andinande yimɓeɓe hol ɗiɗo calɗi ɗi nafoore majji e nder département Podor. Nafoore calɗi ɗi par ce que ko fandu almudo hayso tawi ko kañum ɓuuri kewde joni ko kam battintomi haalde dental Fouta projet ko min ƴeewi e nder koye amen ko ɓuuri hen hewde ko semeur aji min jiiɗi Fouta min jiiɗi département de Podor min mbi amen darano ɗum kono min galana ɗum coppal jeeyi sababu kala ko min mbaɗa ni ko goto foof ɓe gadda temedere mum ɓe gadda temedde ɗiɗi ko min mbawa rendinde beele mamin mbaɗ hunde min ƴeewi min mbi wadde enen hayso tawi ko politique gonɗen Podor Debout il faut ƴeewen goɗɗum ko ganduɗa hoorema ne wawi jibinande Podor département de Podor hunde ne wawi jibinande men hunde min mbaɗi ko wiyete ko dental Fouta projet min mbaɗi GIO dental Fouta projet membre foof ne waɗa 2000 francs taw ko daɗɗat 2000 francs min ndendi mbeɗa yetta de passage Samba Ndioben ka par ce que nde Podor Debout ummi nde ɓe jaggi amen komin rebeleɓe parce que département de Podor autorité ji département de Podor jaggi komin rebeleɓe par ce que no min ummori ni min dañi doole Allah walliti min Samba Ndioben ka bismi min toon heeɗi min o wi ko président de la république o wonani kanko kala gonanɗo président de la république omo yaade mum mbeɗe salminamo de passage o waɗi adhésion makko 5000 francs 500 000 o hokki min 500 000 o wi ko ballal makko te kadi o naati o waddi min e directeur avicole taw amen joguino 5 hectares ñakoroɓe momin luuɓa gam min mbawa ɗon wadde projet ji o walli min e directeur avicole ari waɗi étudier programme o wi amen koni min mbaɗi a wodani amen hen gartam kadi nde min mbaɗi projet o nde kadi min dañi hen jencude machallah dental Fouta projet o ne mbaɗɗon nde holko gonnoɗon toon e awde holko awano toon hol kadi wonnoɓe hen e projet o nde min mbaɗi nde minen Podor Debout amin jogui juɓɓudi mamin ɓuur hande 300 et quelque neɗɗo kono noon somin mbi goto tan min tottimo foof kanko omo wawi gérande Podor Debout foof nde min mbaɗi nde min mbaɗi toon aménagé guesse kono batte min ndemano saabu ne joguino caɗele ndiyam kono noon min mbaɗi ko poulailler ji ɗi ganduɗa hoorema min nanni ko ɓuuri 500 guertugal nde ɗum nini de gartam woodi hen kadi koye membre uji Podor Debout par ce que min jiiɓade ko chômage min ustat il faut min ballita jeunesse o wooda e amen waɗɓe engagé jaaha toon jooɗono minen ɓe ngala toon ɓe jooɗi ɓe jeeri hunde nde ha waɗi gartam ɗam wonani yimɓe foof gartam ɗam holno woniran yimɓe foof beele ko kees udditɗon oɗon nanna hen walla ala mbaɗɗon ko groupe aji ɓeɗo so goni toon ha paari ɓeye jalta ɓeye naata walla oɗon jogui goɗɗi mecce goɗɗe ɗe ganduɗa oɗon nanni hen woɗɓe min jogui ko kees mo ganduɗa hoorema min mbaɗi ɗum ko kadi kees o wona tan jogori moftede ala saabu hay joni amen jogui jaɓɓal ngal ganduɗa hoorema leydi min daari ɗum Fouta e nder commune goto min daari toon leydi pour beele mawonɓe Fouta ɓe walla ni wonɓe ɗo ɓe ganduɗa hoorema ne mbawi ndema beele ma jaa toon e ndenden enen foof wa Podor Debout ɓe ndenda kamɓe kala ɓe usta chômage o ɓe ndema wonano leydi ndi gartam wonano département de Podor gartam ko noon tigui ɗum ko dental Fouta projet to banggue fandu almudo to ni to banggue fandu almudo en jii première vague coronavirus o en cikkanno ko ɗon haɗata min jaltine Podor Debout ko wiyete ko fandu almudo min ndendi addi initiative o ko binde sadaw addi miijo ngo min ndendi ɗon kadi min kaali min mbi ne foti wawde wonde Fouta
ɗon mboɗo yetta Harouna Moussa Dia sabu o jaggi hen e Abdoulaye Elimane Dia e wondude docteur Alassane Siley e adjoint maire Dioum kadi e Moussa Oumar Sow ɓe mbaɗi hen golle payɗe eɓe ganduɗa hoore makko autorité ji nen département de Podor jiiɗa élumen kaale kono mbaɗi hen golle min ƴetti ko département de Podor o foof ko 22 communes mais min jeehi koye 20 communes par ce que commune aji ɗiɗi min mbaɗa ciblé ko daaraji ɗi ɗon ko duuɗe ɗe ɗon ko sukaɓe wuuro ngo janggat hen par ce que goto fof so janggui heure ñamdu so yonti so jippima ñamoto koto yummum warata koto yummum ɓen ngala caɗele kono commune o département de Podor foof min jeehi guila Fanaye ha Mbolobiran ɗo commune o ɗo département ɗo haadi ala fof to min purki galle fof momin gari min goppi ɗon maaro min goppi ɗon diwlin min goppi ɗon meew min goppi ɗon sukara pour tan yo almuɓe ñaam jara par ce que couvre feu wona ɓe mbawa yeloyade ko yebɗum ni et en plus min mbaɗi ɗon déposé jum 300 000 francs taw ne soode nduggu so defama ɗo gotel galleji Serembe ɗi oto waɗe nawa ɗum galleji Serembe ɗi ɗum ko faandu almuɗo ndu to banggue coronavirus o tagno ɗum sosede e ha joni noon sen kaali haala coronavirus wadde gasani nan ɗo en en gaare deuxiéme vague o nan ɗo te ɓuuri muusde ha joni kadi couvre feu ine jokki kadi en jii gurdam ɗam no wayni beele Podor Debout walla beele faandu almudo catal ngal ɗon gongal e nder Podor Debout ne anni jokkude ko fuɗɗino e premier vague o catal ngal ne jokki par ce que amen poti waɗoyde e mars mbeɗa sikki date o jour o mi ɓuurani momentade kono noon koye mois de mars amin poti ruttade Fouta min ƴeewa e nder commune goto min jooɗo hen min ɗum ni ngol ɗo min dokkata ko moustiquaire uji woni arkillaji e piluji e kala tissuji e gouteji e matelaji e tout ça ko ɗum min dokkata kadi amin ƴeeri kala bawɗo min hen wallude min jiiɗa kalis min jiiɗa kalis par ce que kalis aɗa wawi hebde jomum miijo o ne wawi ñamoyde kalis o kono yo ya jeere o sooda komin mbi ko addo totta min leecce so yiiɗi kala ko yiiɗi yo sooda addo totta min inchallah min jaaha Fouta min mbaɗa ɗum e daaraji ɗi e département de Podor fof kadi min mbi par ce que sa nani mouvement Podor Debout kala commune membre mumen ɗon eyyi ɗum noon somi faami wadde ko daaraji ɗi tan ɓurɗon ƴettude ballal mon ko toon ɓuuri wade faarude walla olo oɗon calculé hen hay galleji miskineɓe ɓe ganduɗa dole mumen jettaki caggal pour mbawa dañde ko jiiɗi ko eyyi somin mbaɗi ciblé miskineɓe min ko miskino hande Podor Debout foof hande Podor Debout ko ɓuuri temed tato e quelque neɗɗo sa wi aɗa rokka miskineɓe ko kamɓe goto fof ƴettata sak nawa galle mumen par ce que hande Fouta ne heewi miskineɓe guila e hooram ha e goɗɗo kono noon tagui min wadde ciblé daaraji ɗi ko goto fof ne jogui miñum gonɗo toon ko goyannoɗa ko yomi ñaam ɓinguelam nen to yomi wat feere ñaama min ñalda ɗum jordi walla mi ñalda ɗum ɗo min keeɗanma on banggue ko ɗum jeeyno sababu min mbaɗi oɗon initiative paɗon tani ɗum ɗoji mais haade nawandeɓe koɓe ñaami ko est ce que oɗon ganni yaade toon e balɗe dabɓe beele findindeɓe e ko ganduɗa ko ɗum woni les mesures de barrière woni dentorde ɗe holno yarata ha ni e coɗorɗam tout ça ko ardi ñamde nde eyyi amin mbaɗatno ɗum par ce que nde première vague ari nde minen Podor Debout joom ligguey mo ala ligguey goto foof waɗi hen koko wawi ɓeɓe 500 ɓeɓe 1000 francs min ƴeewi numéro mo gandanɗa hoorema taw ngaalu o foof ne wawa fottude toon min mbaɗi Orange Money koko yoni min coodi matériel gel uji min tottoyi ɗum président conseil départemental woni Dia Mamoudou min calminamo kankone ombo jaggue Podor Debout min gari ha ɗon min tottimo yo wat feere o nawa ɗum département de Podor ɓaade koye kanko woni président conseil départemental yo ƴewno fecciri ɗum kanko andi no waɗirta ɗum min tottimo gueɗe ɗe kono noon ha hande minen goto e amen foof rutti ko wuuro mum min duttimi ko Thielaw par ce que sa ari entré wuuro ngo ma tawam ɗon ko min joguino mbeɗa joguino gel min e woɗɓe par ce que ASC min mbaɗi goto amen fof rutti koto mum pour wadde protégé yimɓe wuuro mum walla yimɓe diwan mumen e wadde ɗumen sensibilisé goto amen fof ko toon rutti ko on concept min ƴetti eyyi ɗum ɗon koye premier vague o kalɗa ɗo hen e deuxiéme vague o en ƴeewi kono koye deuxiéme vague o département Podor ɓuuri memede koye deuxiéme vague o nanata département Podor dañi ɗum ɗo te guila deuxiéme vague o naati ha joni ɓooyi kono est ce que Podor Debout guila nden ha joni yeehi toon to département Podor to beele kam waddeɓe waddeɓe sensibilisé par rapport e rafi o eyyi saɗa waɗa sensibilisé neɗɗo sa wi ɗum sooɗo yo taw waɗa addori sabunde aɗa moofi sabunde sa wi ɗum mawɓe juuɗe ma gel yo taw waɗa moofi gel mo tottuɗamo ko ɗum jeeyi sababu ko ɗen peeje min jogui ko hen min jahata ɗeɗo balle min ɗanaki e goto amen fof woni koye wadde peeje holno min dendidirta ngaalu
min jaha min dutto Fouta ngol ɗo woni base amen ko Fouta minen fof min dutto Fouta goto fof waɗa sensibilisé ɓe foti ɓe wadde sensibilisé yimɓe fof ndenda kaɓo mborosoɗo coronavirus. joni gonɗon koye collecte rendinde ngalu pour yaade toon ngalu nguɗon holno gannirɗon ɗum rendinde ngu walla holto ganduɗon oɗon mbawi yettade dañon ɗon ko jiɗɗon dañde ko? Ngalu ngu hayso tawi gaga balle ɗe garani minen fof amen gandi gollowo emo gollani goto fof wooda ko waɗi hen so woodi ko waɗi hen ma won ko woni par ce que ko ɓuuri temetata neɗɗo so woodi ko waɗi hay sino goto fof temeɗiɗi ma won ko woni e kono noon amen binda soutien ji e soutien aɗa andi wona force mi tottima soutien tan force mbatta hen e ma won kadi ɓe ganduɗa hoorema soutien ji men nilata ma gartu e ko heddi ko ko erade tan bandiraɓe e kala ɗo mbawi wonde diaspora ɗo min mbawi wonde kala e yo mbattor hakkille e ɗum ɗo ngoɗo miijo ƴettama par ce que Fouta fof rendi e kadi mo waɗani Allah waɗani hoore mum saabu gueɗal Allah yoɓat tan eyyi sen ummima ngal toon dawal en duttitima to Podor Debout mouvement Podor Debout mo ganduɗa ene liggodira e autorité ji ha yettiɗo hen walla ha saabiɓe mbaɗi créé hande mouvement o en ji hande autorité ji men e nder département Podor hayso tawi aɓe liggo ene loki seeɗa walla juuɗe mabɓe ɗe ina ɗiɓi hofade seeɗa pour onon wa Podor Debout holko saabi ɗum ɗon walla Podor Debout no liggortonoɓe no wallirtonoɓe ni haaɓe keeɓi koɓe keeɓi ko beele ko guila adande puɗɗorɗon wallodirde nde woni kon kalɗani sarɗiji gonga ha ganduɗa son paari moni foof ne yiito hen hoore muɗum. eyi jeeyi sababu ko noon wawata wonirde par ce que neɗɗo foof won mbaɗiɓe ɗum neɗɗo foof wonɓe ɓuuri heɓtinde e kono noon jeeyi sababu frustration heewi e nder département de Podor walla heewi e Fouta foof ko Jinguere ɓe jarno par ce que yimɓe fof ji deuxiéme mandat o e heewi Jinguere par ce que hanti min mbi goto fof yo ruttu ɗum mum e komin mbaɗi ko e deuxiéme mandat président Macky Sall min meeɗa ɗum wadde min mi meeɗa darade université mi wona étudiant mais mi meeɗa darade université mbeɗa ƴeewa rendinde étudiant ji pour min dutto Fouta min ɗumnene te commune o meeɗa wadde rendinde bus uji pour ruttade commune gamaji beele vote ko Jinguere nawno min hen e min mbaɗi min jingui min pooli e kono noon reconnaissance neɗɗo a wawa ɗum wiide tan a waɗat kam reconnaître par la force e kono noon ko kanko tan andata ɗum ɗo no foti wawde wonde ɗum ɗo mbeɗa foti ɗum wawde waɗirde ni kadi so waɗi o waɗa ɗum e dow lawol kanko foti ɗum andude ko Jinguere jaruɗon hen ha mbawɗon joɗɗirinde hoorejo o beele a matiére de dawrugol walla a matiére de poɗɗo ɓamtude hunde Jinguere no foti ɗon ardade? eyi aɗa andi hande sa wone galle mon so neɗɗo wima mi fi mawne tan a dañi sohla sa wone nder galle mon ko yeru dokkatma ami sa wone nder galle mon so neɗɗo wima mi fi mawne ko gonɗa debbo ko foof a dañi sohla e ko ɗum jeeyi sababu président Macky Sall ko enen payi ɗum ɗo meeɗa wadde e aduna pullo laamu e leydi Sénégal hayso woodi ko pullo yumma tan walla ɗum ɗo kono pullo mo ganduɗa hoorema ummi ko Fouta tigui rigui e laamu e leydi Sénégal ɗum wonno e men beelamma kadi koko keyɗum nden saabu duynoɗo foof ko ɗum ɗum juulɗo foof ko ɗum duwoto yo Allah rokku en laamɗo mo ganduɗa hoorema taw koye nder men jeeya ko ɓiɗɗo men ko ɗum jeeyi sababu jagguɗen hen eyyi ɓiɗɗo men taw ɗum jeeyi sababu jagguɗen no mbiɗa ni hen kono est ce que neɗɗo ne foti jaggude tam wondema ɓiɗɗo ma est ce que aɗa foti tottudemo ko ganduɗamo an a yitata ko hen hoorema walla naftatama aranama gartam aɗa andi sa anduno o so heeɓi a heɓata a tottatamo e kono noon hay goto anda par ce que goto foof ko ɗamaw noon ene wooda wasa woodde par ce que min mbeɗa wawi ɗaminade hande président Macky Sall so laamima mbeɗa waɗa e ministre min laamo yaara banque ɗum ko ɗamaw wiyete e kono noon kam ko noon ko Allah golliri noon heddoto ko laamima ko jeeyno sababu o lammina ko o lammitirnamo ɗum o wattirama ɗum ko kanko andi ko gollata heddoto ko ɓe golli ɓe waɗiɓe soit ɓe gonana yimɓe foof walla ɓe gonira banggue kono noon jarama noɓe gollirta foof eyyi kono noon tigui ɗo kalɗa ɗo no ɓe mbaɗi ɓe ɓeɓe waɗi ɓe kanko hoorejo o hay sen jeeyi o golla kanko wa gollude toon kono wonɓo ƴetti mon foof o rokki ɗum ɗo ganduɗa sa heedi ɗon wonko mbawɗa ɗon wadde te hande machallah e nder poste uji kewɗi sa ƴeewi ko yimɓe men goni toon walla ko mbimi en goni toon walla ko wa département Podor en goni toon est ce que yontani ɓen hankkadi mbacco koye mumen walla jilto hakkillaji mumen dutto to ummino to mbawa nafdoro eyyi aɗa andi hande Foutangue so wiyama toppira Fouta mbeɗa sikki jogori wade kono jasreni
fuuranke sa jibinama e o musalla a jangi eɗen gandi jangde fuuta no wano nden a jangi goto fof no yurmoma aɗa waɗe aɗa poussé ha Allah wonma hunde so neɗɗo wimo toppira fuuta on ko neɗɗo jasɓe par ce que fuuranke fof musalla o no wayni aɗa foti nde piɗɗa fof hay sa yahani fuuta yo junguma ya fuuta saɗa jogui ko ɗum woni fayida ay ko noon tigi ɗum woni fayido kono ha joni e nder mouvement Podor Debout mbiɗen ko sukaɓe ndinti toon tigi ine kaɓo caɗele gonɗe e nder département Podor kono mas hande en jii département Podor hay so tawi caɗele ɗe ni ne keewi ha gasata nan toon kono sukaɓe kadi nan toon ɓe ganduɗa ne jiiɗi liggade ngala liggey kono en jii kadi département Podor machallah ken ngala ko foof eɗen jogui leydi eɗen jogui ndiyam eɗen jogui gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa so jomumen ballama e nder hen tan ina mbawi firtude ina mbawi nafde e joni sa en garti e Podor Debout mo ganduɗa ina yiiloyo balle ina yiiloyo koppereje beele ha dañi ni wadde ɗo guesa ɗo e ñakoram no mbiɗa ni est ce que ɗum ɗon yontani son dañi ko ɓuuri ɗum walla ko way noon walla jiiloy ɗon ko ɓuuri ɗum mbawon addude ɗum toon e nder département o beele sukaɓe ɓe wonɓe toon ɓe ganduɗa ngala to dawi son tottama tan ko ballotori pour pewde leydi ndi ina mbawi yaade eyyi mi ɗon namdal ngal ne welami par ce que fuuta ne wawi wonde leydi hande so goto fof wiyanoma yo heeɓ indépendance fuuta ne wawi heɓde indépendance fuuta ko leydi sinno ko saago fuutankoɓe ɓe garata ga saabu ko fotno 500 kilométre guila wendo ko doga ha kikiɗe jettoɗa ɗo sinno ko saago ma arata ɗo soɓe ballini en e gollorde soɓe balli en e leydi men ndi no mbaɗɗirɗen hande yencinana en nde jibinana en nafoore ko toon kaɗaten mais kadi ene jeeyano e revendication ngaji ɗi ganduɗa hoorema Podor Debout waɗi désenclavement total jeeri e waalo par ce que leydi wawa gollede taw désenclavement ne woodi a wawa hodde waalo e nder waalo ilam dookoma mbiya aɗa remo jeeri walla koɗa jeeri ilam dooka walonkoɓe gara mbiyat ɗumen il faut désenclavement total wooda so désenclavement total woodi kala ɗo ganduɗa hoorema ɗo ilana mbaɗa feere ɓe mbaɗɗon hay soko barrage uji e yimɓe ndema hanti goto fof ma waw wurde hoore mum par ce que enen fof ganduɗen ko ndema sen jeeyi galleji hande e nder Fouta rewɓe jogui ɗumen par ce que rewɓe jogori wonani jogui kalis rewɓe mbaɗi ko jardin ngaji tokosi ɗi ganduɗa hoorema ɗe doosa hayso dañani machine ngaji en dosira juuɗe e jogo galleji mumen e ɓeɗon woniroɓe juuɗe mumen ne dosira pour jogo galleji mumen est ce que kamɓe so cikkuɗa soɓe ballaka soɓe puusama seeɗa tan ɓe jahata ɓaade Podor Debout ko kañum wonani ɗo en hande nder département Podor ina wullano ɗumen ina wayruno ɗumen est ce que onon hankkadi yontani jahon walla yontani ɓeydon ɗon mawninde hare nde yontani ɓeydo ɗon ummade potton heddiɓe ɓe ganduɗa gara tawta mon balla mon e nder hare nde ha hujjaji yimɓe ɗi jolto saabu yonti saabu ɓooyi aɗa andi neɗɗo sono rokkuma hirande tan e koɗo weli ɗum ɗo ƴewata neɗɗo so tawi tan omo hokkuma hirande ɗo welimo ɗo ko ɗon ƴewata hewɓe ne jiiɗi arde bataille hewɓe ne jiiɗi arde combat mo Podor Debout woni ɗo e kono noon ɓe mbawa arde mais noon ko aɓe mbinda message uji aɓe nodda téléphone ko cause noble gonɗon e wadde aɓe jaadi e mon e gueɗel kongel nguel e ɓeyɗo ɓe ganduɗa hoorema e soɓe ballama ɓe mbiyata Fouta ɓe soɓe ballama seeɗa ɓe jahat par ce que ɓe jogui fulla jogade fulla wawde wurnude galleji jogade fulla wawde rende ɓesguji men aɓe gondi hen kono kadi hande eɗen gandi période gonaɗo ko covid 19 wona hande en jii président Macky Sall wonko wini rassemblement inde yo coddugo yo haalaka noon hay réunion privé ene haaɗa ɗum jeeyi sababu haare nde wawa jokkude ko on oɗo banggue tan min mbawi yarude min daro e social o min ndendina ngaluji min eto ittoyde heege nde gandanɗa hoorema ko nden heege sukaɓe fuutankoɓe gondi par ce que ƴewata sa yi hande jammaji ɗi e couvre feu almuɗo wowno ko yaade yeeloyo adda won hen seeremɓe ni yoɓe jafom won hen seeremɓe ganduɗa hoore mabɓe ngalaɓe doole kettoto koye jeelayde almuɓe mumen donc sa haaɗi ɓen yeeloyade walla sa addanani ɓe hunde fitti ko almuɓe kettotako seeremɓe kettotako eyyi ne wayno minute aji meɗen gasi wajiɓe mbaɗi men signalé wadde mi rokkuma konngol battidigol tan mbaynanoroɗa kadi hettiyankoɓe e konngol battidigol ngol ko erade ɓiɓɓe fuutankoɓe par ce que min komi ambassadeur fulɓe min kala ɗo pulago yaari ko ɗon jaaromi kala jiɗɗo fulɓe mboɗo yiɗ ɗum mo yiɗa noon mi yiɗa ɗum mi suuɗaki e ko erade ɓiɓɓe fuutankoɓe ɓiɓɓe fulɓe yo mbattu hoore mabɓe yo mbattu
hakkille e leñol ngol e mbattu hakkille e Fouta par ce que neɗɗo wawa dañde ko ɓuri Fouta neɗɗo wawa dañde ko ɓurɗo ummi par ce que hande so wiyama hoori hoore tan goto fof nangtoto koye oto hoore hay sino otoji ngalama en jaaru koyɗe ha Fouta donc mbatten hakkille e ɗemgal Pulaar mbatten hakkille e fuutankagal mbatten hakkille e ko gonɗen ko saabu ko ɗum manata en Allah jarama a jarama Massa Samba Lobbudu ko kañum tigi wonno hande invité men e émission men kesam hesamago ari noon hande ha ɗo henna e dawal men ɗiɗaɓal en jetti kadi en jarni no mbinoɗen adanni tan won joguiɓe kaɓirɗe ɓe en jetti en jarni kadi jeeɓe sababu hande ha joɗɗen ɗo hen eɗen kalda e yimɓeɓe ina keɗo men ina jeeɓa meɗen wadde en gaari ha ɗo hen Allah jarama on jarama onon yeeɓiyankoɓe kala ko fewani hen oɗon ñaaga hen yaafuya wona e amen mataw ko yidde weltinde mon tan saabi ɗum ɗon fof ine wona hen on jarama ha saha goɗɗo so Allah jaaɓi